assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw PIINDI TV on calminama ko dañde tigui weltare kadi huccidde mon ACTU PEOPLE ɗum noon ɗum mbaɗo wonñide kala jommal kisal wone mon vraiment en beltima no fewi e wadde mon partager commentaire e wadde like ɗum noon mbaɗi abonné gandon ko weeli ko nana yesso weeli jomiraɗo ɗum noon ji hen ƴeewe yen jongol garten mi wawa haalde ko ganduɗa ko woni tittiraji hande people aji men jaajñan. wone caméra o ko Ibrahima Thiongan merci beaucoup Ibrahima Alifal to bangal ko ganduɗa ko woni to régito e ɗum noon ko ɓuuri hen tentude jeeya hen Mamadou Ndiaye Daf kalnoɗo halluji kantori ɗi fewde e nelaɗo Allah ɓurnaɗo windere Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam o yalti gam yafnade bandiraɓe ɓe ene jeeya hen Marba mo jammen tekki yalti gam haalde e caɗele guelongol ba mamin gardan mon ko holno yir ɗum so weeli jomiraɗo omo ganduɗa noon woni Adjaratou Dabbo Boy mo ganduɗa ko gollotnoɗo to Saint TV kañum rutti e joomi ko ɗum noon mamin gartu hen so weeli jomiraɗo Kalifone Sall mo ganduɗa actuellement ko konko tigui yerte ataye e nder leydi Sénégal ha tengti réseaux sociaux ɗi kala sababu nde woni hen wiiɓe o fotani noon yiidede e mawɗo leydi ndi son excellence monsieur Macky Sall won haalluji ɗe o addi hen mamin gartu hen so weeli jomiraɗo joni jaajñen Ibrahima Thiongan. ɗum noon bandiraɓe ɗum ɗo woni hande people aji min gaddani mon Mamadou Ndiaye Daf on Mamadou Ndiaye Daf noon woni mo ganduɗa machallah ɗe balɗe foof haaluji mum no haale e nder leydi ndi kala Mamadou Ndiaye Daf noon caggal audioji ɗi ganduɗa noon yalti teskam wonde omo haala hen haaluji ɗi kamtori ɗi haaluji ɗi fewani fewde e nelaɗo Allah ɓurnaɗo windere konko Mamadou Ndiaye Daf ha saabi jinnaɗo makko hono Bamba Daf yalti no tigui no hollita ɗen kongi o yonnan ɗum hay saaha goto konko Mamadou Ndiaye Daf noon o yalti gam yafnade rendo ngo kala e bandiraɓe jeeɓoyen on vidéo garten. min Mamadou Ndiaye Daf wanno oɗo audio min yafniɗo hande tawaɓe eɓe tawaka donc prière futuro min gonno min juuli min gayni min ñaguima yafuya min eto kadi yafnade pour heddiɓe bawɗe heɗaɗa ɗum foof so ɗo so Sénégal so partout dans le monde parce que haala ka famɗa tuubani Allah e nelaɗo eyyi mi tuubani Allah mi tuubani nelaɗo mi tuubani jinnaɓe mi tuubani hoddiɓe mi tuubani ɓe ganduɗumi foof eyyi wona hay noon seytanago walla goɗɗum ko waddemi rendre compte ko erreur mawɗo gonɗumi eyyi ko rendre compte ko erreur mawɗo gonɗumi donc on calminama on mbiyama yono gurcellen bandiraɓe foof on ñagama yafoye vraiment ɗum wonno ko giiɗi Mamadou Ndiaye Daf haalno gam noon wawde yafnade bandiraɓe kala wattini audio mo ganduɗa o saaha nana saare partout sen jokki ko ganduɗa ko woni people aji men ko polémique mawɗo teska hande e nder leydi Sénégal caggal to ganduɗa to woni jillu mawɗo leydi ndi to caggal leydi ɓe jiiɗimo wonde o mo ganduɗa woni Kalifone Sall mo ganduɗa hirtidima e mawɗo leydi ndi kono yiyama tigui noon o joddima e mawɗo leydi ndi ene wonde cuddino makko première dame on woni Marième Faye Sall konko Kalifone o heeɓi ni wadde ko ganduɗa ko woni interview wondude e mawɗo leydi ndi namdiraɗi makko ganduɗa ko woni projet ji makko e ko ganduɗa ko woni golle makko e leydi Sénégal ɗum noon ene wayno landemi o ko ɗum yimɓeɓe paɗanno waɗi polémique kewɗo e rendo ngo saabu hewɓe hen mbi ko Kalifone fotani joddade o mo ganduɗa woni mawɗo leydi ndi son excellence monsieur Macky Sall saabi tigui noon ɓe mbi ene wayno Macky Sall waɗanno encouragé ko waɗanno ko woni ƴettode ɗe waɗanno ni saabi woni hen yaltinɓe vidéo ji ganduɗa ko vidéo ji ɓoyɗi ɗi ganduɗa mo haalno hen haaluji ɗi fewani ɓe mbi tigui noon président ƴettotonoɓe hanki ko ɓen kadi hande o yaɗata ɗum noon konko en jii hen o mo ganduɗa woni imam Mactar Sarr noon jeeya koye ande sammo jikkoyi wondude e wadɓe omo hollita tigui noon omo ganduɗa woni Kalifone walla so innani inde ndi kono yimɓe fof ne gandi ko konko joofi on wiide président fotani wadde affiché wu e waaɓe noon ha tenti eɓe ganduɗa ko ƴettotonoɓe rendo ngo
e on alhaali noon ene wayna omo ganduɗa woni Kaliphone ɓumnani ɗum hay saaha goto nde tawno o waɗi live dimanche hanki omo hollita tigui noon goto e mabɓe foof ma wat konngui ɗe faye mo jaaboɓe e koɓe kaali ko e wiide makko omo andino hoore makko hol gonɗo Kaliphone Sall e wiide ko kaliɗo o wiyete kono Kaliphone o ko surnom makko konko Kaliphone omo hollita tigui Kaliphone ko suka gonnoɗo APR ligganiɗo kadi APR no feewi kono ko frustré waɗino temps uji saabino o hollitino ko o haalno haaluji ɗi ganduɗa o teskima tigui haaluji ɗi fewani te o ruttima hen caggal kadi o yafnima kadi ko ganduɗa ko woni président de la République son excellence monsieur Macky Sall e cuuɗinimo kala kadi ɓe jayfumomo ɗum hollan tigui o mo ganduɗa woni président ko nenɗo moƴƴo ko jafotoɗo kono wiide holko tahi ɗum no waɗa déranger yimɓe hewɓe ha tenti e ɓeɓe ganduɗa woni ande sammo jikkoyi o wi ko hewɓe mbawano laɓɓinde duuɓi kitali ko ɗum tigui o laɓɓini saabu woni hen moltotnoɓe e politicien uji ne mbiya mbalata ko rendugo tawno wona ɗum ummin ɗumen aɓe mbaɗira campagne ko ganduɗa ko wiide mawɗo leydi ndi yiiɗi ko dagnude débatti gorkati konko omo ganduɗa woni Kaliphone Sall o wino huccite interview makko oɗon e mawɗo leydi ndi laɓɓini foof ha laaɓi wi jabata ɗum hande jabata ɗum janggo te kala e yimɓe makko ɓe ganduɗa nana mbaɗa ɗum encouragé ma itte e ko ganduɗa ko woni poste uji mumen o wi ko ɗum woni tigui ko musiɓe o wi ɓeɓe ganduɗa nana goni e ande sammo jikkoyi woni hen innitirtoɓe ko imam uji taw noon ɓallaki ni wonde imam ɗum ko kongi Kaliphone tigui rédaction PIINDI radio ni heeɓino jokkodirde e on Kaliphone Sall ñalawma hande o e subaka o holliti tigui noon konko ko ligganade mawɗo leydi ndi tan tahi mo ummade te hen kadi o darato so weeli jomiraɗo haaloɓe o heɗata koɓe kalta ko hunde ganduɗa yawtino o yafnima mawɗo leydi ndi gassi haala kam wawa ittede e nder leydi Sénégal sen jokki people aji men marba mo groupe jammen tekki marba bo ganduɗa hande joɗaki to leydi Mauritanie nan to ganduɗa to woni to Belgique kono haqqille makko foof nan toon e ko ganduɗa ko woni caɗele galongal ba konko marba noon o suuti hen kongi e wiide noon gelongal fotani yewede hay saaha goto e ko ganduɗa ko woni caɗele ɗe woni ɗe kettoyɗen kongi marba taw noon koye ballal rédaction PIINDI TV e PIINDI radio. Assalamu alaikum bandiraɓe sehlaɓe mi salminima noon foof ko marba mo groupe de rap mauritannaɓe jammin tekki sista mi salmini auditeur uji PIINDI TV foof déjà mbiɗo welti par ce que ko mbaɗɗon hande ko holliri koɗon gacci hakkillaji mon e komin mbaɗat ko et c'est très important ko joni fof ɓe mbiyata ko fecco lire bu neehe rek c'est parce que yaje jappuci mbaggam donc minenne aussi somin mbaɗa hunde ha ko oɗon nodda men pour que min kaala hen ça veut dire que komin mbaɗat ko alhamdulillah holto yetti mi waɗi samedi hedde minuit mi waɗino un live sur Facebook live mo mbanmi o le sujet déjà c'était contre la violence mo jeunesse joni waɗat agression ji e waro mais j'ai profité live pour passer un message d'actualité ou un message galongal ba ko hefti ɗum ko déjà mbiɗa compatir ko heftimo ko vraiment welani min e sinno ko sagamen aussi yettotako to yettiɗo ko jabuniɗo leñol hande omon prison sokama 2 ans ferme 2 ans sursis omo fawa kadi amende donc amende o yimɓe nana mbaɗi nana jiilo kalis e internet o mais j'ai remarqué guila ɗum waɗa ya aujourd'hui presque deux semaines ballal namdeteɗe Facebook o timmani hay 400 € et c'est vraiment désolant parce que guelongal fotani yewede e ko hefti ɗum ko fotani yewede e ko hefti ɗum ko jogiiɓe kopporaji ɓe yo mbaɗen kopporaji mumen heddiɓe on voit yimɓeɓe nana jaltane manifeste ne jaltane manifeste ne kolla mécontentement mumen eko hefti guelongal ko donc ɓe mbawa yaade manifestation ji ɓe yo ƴettu bujjoyi bussappu mumen ɓe mbaɗa ɗum e compte mo guelongal yilante ballal o et je sais en âme et conscience ko guelongal namdaki ngal noon ballal par ce que mbeɗa andimo
c'est quelqu'un qui va jamais demander ko yo yimɓe ndendin kalis dokka ɗum mais aussi ko fodde yimɓe ɓe par ce que omo jogui famille omo jogui sukaɓe te sukaɓe yim fof ne gandi ko woni nafoore babiraɗo e nder galle donc so babiraɗo woni to guelongal woni ɗo ene yooɗi ene moƴƴi leñol ngol wawa hedde ɓesgu makko to fonno hedde ɗumen ɗo en attendant gueɗe makko inchallah amin juula amin ñaago pour gueɗe makko yo reglu ko sunare hanki kala mo ganduɗa noon koye média liggoto ha noon e rende sénégal foof mbaldi piniri woni ustare o mo ganduɗa woni adjaratou dabo boy voyante woni golloto to ganduɗa to woni to sen tv e fannu tim gol konko tigui noon rutti e joomi ko dimanche hanki 12 juin 2022 oɗo ɗum noon ko kikiri ɗum heewi wodi ko ganduɗa noon betti yimɓe hewɓe no tawno hay goto tinano mbete dabo boy sellano walla goɗɗum ne tawno e kala saaha omo weltitino yimɓe kala to jiiɗamo e devant les écrans o jallatno o fija ha to ganduɗa to woni to tiktok vidéo ji makko no kewi toon no fewi hewɓe ɓe ganduɗa koɗe tiktokeur e des tiktokeuse bodɓe siw no fewi andaɓe kadi nde mbaɗannomo reprendre no fewi ɗum noon rédaction PIINDI radio e PIINDI TV no duwanomo no fewi to ummi ɗo to fayi ɗo yo ɓuranmo ɗo ummi ɗo ha joni noon e on ustare grande sœur omo ganduɗa woni dabo boy wi ko dabo hayso tawi sellani lelnanimo no fewi ɗum noon rafi o juutani kono jinnaɗo makko gorko noon holliti tigui dabo ko moƴƴo ko cuurɗoɓe no fewi suurima konko baba makko kono suuri kadi kala miniraɓe makko ɗum noon o wirnama hande to ganduɗa to woni to Touba ADJI SARR yiyama e vidéo konko ADJI SARR omo hollita tigui noon to woni ɗo koko tampuɗo wonde ɓe ganda ADJI SARR woni bannoɗo accusé SONKO wonde koko waɗimo violé woni masseuse oɗon gonnoɗo to suite beauté konko ADJI SARR omo hollita noon o saaha wawi walludemo tan ko ana noon ko deuxiéme femme Ousmane SONKO e wiide makko poɗɗo yaltude saabu Allah ana wawa haalande rendo ngo konko haalata ko gonga ne tewno ana ne andi ko haalata ko foof ko woni gorko makko foof ɗum ko gonga e wiide ADJI SARR noon o saaha o ñamata o yarata ko tampurte o wawa kadi yaltude omo foti kadi wallede no fewi beete o jeyaka e leydi Sénégal teskama e sanga seppo wa ɓeɓe ganduɗa woni yeewi askan bi e opposition ji goɗɗi mbaɗan yuɓintuno le 8 oɗo ɓennuɗo ɓeɓe ganduɗa woni TFM waɗama toon attaqué ɓe mbino tigui noon ɓe mbawata wadde ko ganduɗa ko woni golle mabɓe saabu noon kamɓe ɓe gonani opposition e ɓe ganduɗa wonno e seppo ngo ko hunde nde ganduɗa noon hewɓe e rendo ngo jonnani ɗum kono sen ƴeewi o mo ganduɗa woni Guy Marius Sagna mo ganduɗa noon ko activiste omo hollita tigui noon o waɗani d' accord e ko ɓen ɓe ganduɗa noon ko wonnoɓe e seppo ngo waɗi e wiidemo ko neɗɗo hayso tawi on jiiɗa yiyande hayso tawi on jiiɗani wala jaɓani e ko watta ko eko ganduɗa ko woni golle makko saɓata so ari to ma mbawa wiide Allah torkinamo ɗum noon gasniten people aji men ko Sadio Magno noon enen gandimo ko debbo goto mo ganduɗa waɗino buzz e coupe d'Afrique o konko mo ganduɗa tigui noon o wayna omo yadno tan ko ganduɗa ko woni e engouement coupe d'Afrique o taw o wawano haalde hay inde Sadio Mané o wino ko Sadio Magno saabino hewɓe ena toñannomo ɗum noon Sadio Magno noon caggal ko ganduɗa ko woni mettiɗe o hollitnomo wiya tigui o yiyani omo ganduɗa woni Sadio Mané o konko tigui noon o innittirte ko Maguette Sané ɗum noon konko Maguette noon omo hollita tigui ɗo o saaha ko beltiɗo ne tewno son jii image uji omo wonde omo ganduɗa woni Sadio Mané noon namdomo holno wirno on inde omo refta hen tigui noon Sadio Mané welti hen no fewi ne jala kono kadi rutti waɗi conseil omo ganduɗa woni joom galle makko saabu enen nanino e coupe d'Afrique o ko ceernoɗo sababude on vidéo o wimo noon hoto sermo yo jokku wondude e makko so wi yo jokku wondude e makko Sadio Mané noon waɗi on conseil fewde e gorko omo ganduɗa wino Sadio Magno e mo hollita noon o weltimo no fewi e yiide Sadio Mané ene wayno ko ɗum wonno kamin tongono mon e people aji men hande min tottamon rendez-vous ko ɓoyata so wiide jomiraɗo ɗo e PIINDI TV reste connecté ne tawno yidde mon woni yidde men ko jiɗɗon ko ɗum woni kamin batta on jarama